jamal hiire mon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on beltanama no feewi. Abdoulaye Sarr golle maɗa peewi. Mouhamadou Qali Ba ko noon a weltanama no feewi. Aboubacry Ba joom juɓɓudi golle ma peewi. En duttitima yewtere men foyre jendi e dane musidɗo moon Bagguiɗo Pular ma ɗaccon hakke no feewi. Deɗo balɗe dane nde ene nangga no feewi. Kono bandiraɓe alay saago kuminen aadi on ɗacci hakke no feewi kadi nde tawno talat jawtuɗo en dañani arde tawno e wonto janoɗen. ɗum no hande ƴewten ko teddugal Mamoudou Samboli Ba so tawi heeƴi jettoroɗen ten Yousouf Gueye. bandiraɓe mbiyen hitande ujunere temedde jeenayyi nogas fayi ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi goto keddinoɗo e sosnoɓe Mauritanie yeehi. O lundima laamu ngu juuti haade makko kadi woppude politique omo jeeya e sosnoɓe Mauritanie. mo bone kewkewe ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom naworno Mamoudou Samboli Ba jibina ko jeetati lewru siilo ujunere temedde jeenayyi e nogas. O fuɗɗori jangde makko hakkundere nde o waɗi ɗum kadi koto école Balanço to Ndar. haade makko noon nadde kadi duɗal keblowal jangguinoɓe to Sébikotane e nder leydi Sénégal. kono jangguinani e ngal ɗon duɗal gam ɗon e ɗon o nanna e konu colonial kanko e musidɗo makko mo meeɗani sertude hono Assane Seck. mbiɗe bandiraɓe kanko e musidɗo makko mo meeɗani sertude hono Assane Seck gonɗo kalifa e thili kewɗi e laamu socialiste en woni PS ko hen woni ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capannayyi e jeegom. cehilagal mabɓe ngal noon kadi bandiraɓe fuɗɗi kono ɓe janggata e école Balanço ko neɗɗo cuusɗo mo ganduɗa ko peranɗo hoore mum lawol. wonande darde makko mantinide ma mbiyen wonande darde makko mantinde jogori darade e nder gurdam leydi mum. nde walde adunare nde joofi o arti Dakaru ɗo laamu Afrique hirnangue jooɗino o waɗa e nder juɓɓudi colonial he jaggal to cabinet commissaire towɗo caggal ɗum kadi to mairie Ndar. haade makko fektede to Dakaru bandiraɓe tedduɓe ma mbiyen haade makko fektede to ardorde kalisaji to Dakaru ngol pektugol noon ɗeɓe waadi kadi kono pamɗingol moni. ngol gueɗe dartol pamminoyte men janggo ina moƴƴi kadi yurnete tigui rigui gam famde darde makko e golle makko jogorɗe arde. eɗen cifo noon bandiraɓe hunde darde makko o suuɓima guendi makko tawi omo woni e lundo e hitande ujunere temedde jeenayyi capannayyi e jeetati fayi ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi. gartal makko kadi hawriti koye cosgol Mauritanie. toɗɗogol joɗontoɗo Mauritanie e suudu sarɗeji Fraysi ko ɗum addanimo nadde e fedde kadi mennode wonde almuɓe duuɗe colonial. tawi ko heewi e ɓen ɗo almuɓe umori koto William Ponty tawi kadi kamen foof ko dande maayo jeeya rewo e worgo gam wurtinde en ɗam ko ɗon kadi o naatiri dawrugol. tawi kadi koye lundo o woni e jaati nde woni tergal dental koptodingal jibinande dande maayo woni IGOVAF union générale des originaires de la vallée du fleuve omo jeeya kadi e addanɓe fedde nde tugui hitande ujunere temedde jeenayyi capannayyi e jeeɗiɗi daranade nafooje ɓaleyɓe Mauritanie. ɗum waɗi goomuji ɗiɗi feeñje e kesdidingol ardorde fedde nde kono hitande ujunere temedde jeenayyi capannayyi e jeetati tawi won hen ni ko jogorɓe wontoyde Mauritanie naaɓe.
mbiɗen tawi woni hen ko jogorɓe wontoyde Mauritaniaɓe wattinɓe kadi yaltude e fedde nde coosi fedde wonde wiyetede nanodiral Mauritanie kanko e Samba Gandega mo yaltidi e Igo Vaffa o naddi kadi e gomo Mauritaniaɓe Jawar Sarr e Jeeri Sidibé Deywol Sidi Baba e ko nandi hen ni woni ɓe coosi e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi nanodiral Mauritanie ɓe gardini ɗum kadi Horma Wul Babana oɗo landa mo colonial horsinano tawtorama kadi woote toɗɗogol député ji e lewru juin woni corse e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho e siilo hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeegom o foɗo dirtuno nden kadi koye oɗo parti mo biyeteɗo IPM mo Sidi Wul Moutar Ndiaye mo Moutar Wul Dadda lomti e ballal colonial sikkela hen bandiraɓe tedduɓe nanodiral Mauritanie Belsat e ɗen woote caggal nde Horma Wul Babana mbiɗen caggal nde Horma Wul Babana bandiraɓe tedduɓe hawa e ɗen ɗon woote hitandu ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeegom ɗe o yalti fedde nde o fayi Maroc o wonti e wallidde miijoji landam Maroc najo biyeteɗo Istiglal kamɓe miijoji laamu Maroc teɗaninogo kadi heptude banggue e nder leydi Mauritanie bandiraɓe mbiɗen Mamoudou Sampoli Ba yalti kañumne fedde nde sosi bloc démocratique di gorgol woni ɓodde potal gorgol tokkay hayɗi e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeegom bandiraɓe tedduɓe beele ko guel ɗo landayel guel woɗɗano miijoji fédéraliji Senghor ɗum jibini pelle Mauritanie ma mbiyen ko ɗum jibini pelle innitortoɗe hande ɓaleɓe e nder leydi Mauritanie hande ɗi ko wawno hen wonde foof bandiraɓe tedduɓe laamu ngu horsinano cosɗo landa o hono Mamoudou Sampoli ni woni humpito makko e laamu e parlement o ari kadi tawtorede moɓodiral elega joɗinogal 2 ha 5 lewru duujal e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati kono mo yooɓi humpito mawgo ngo daño e Igo Vaffa e BDG nde tawno kadi Moutar ina famno ɗum ñaaguimo nde ɓe diwtata luure gonɗe hakkude mabɓe ɗe ngam wawde kadi rendinde doole mabɓe politique e nder PRM woni parti regroupement mauritanien oɗo parti jogorɗo wontoyde herto ɓesgu Mauritanie woni PPM woni parti du peuple mauritanien parti bajjo gardinoɗo kadi leydi Mauritanie ha pollugol koninkoɓe ñande 10 lewru juillet ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati koyngol ɗo ma mbiyen koye ngal ɗo moɓodiral ɓe mbaɗani Mauritanie dosɗe gandiraɗe kadi dosɗe 22 lewru mars ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeenayyi kam e gouvernement ɗimmo baɗɗo terɗe 10 o halfinano e gouvernement he koko fewti kadi e teeru e kotki o sawnodiri toon e Amadou Diadje e Samba Diomba ɓalejo bajjo jeeyanoɗo e diiso gouvernement woni conseil de gouvernement motterɗe 5 tongtunoɗemo bandiraɓe tedduɓe mbiɗen ko ni woni yolde nde nanugol Deywol Sidi Baba jaltunoɗo nanodiral Mauritanie e diiso laamu ngu lomtinama ha timmi
ɗum fof e wade noon bandiraɓe tedduɓe dey Wulsidi Baba wattidi kadi ko tawtoyde horma Wul Baba na to Maroc. O wonoy toon hoorejo suudu sarɗiyeji Maroc ñande 29 lewru septembre woni silto 1961. Bocar Alpha waɗa kalfinaɗo cellal e nder gouvernement tataɓo mo terɗe 11. Mamoudou Samboli kañumne noma kalifu kalisaji nde ɓoyno o wonti kadi hoorejo suudu sarɗiyeji woni assemblée ngendi yolde bettunde e nder darde makko politique ma mbiyen dawrugol e hitande 1966. ni woni cosgol PRM majjinani hujjaji ɓaleɓe ɓe jehini boom ha ɓe ɗabɓi nde toɗɗogol fawto e jerodiral kewendi kam e jedditogol koddigal ni woni hitande 1963 capanɗe kewɗe jagge ɓaleɓe ɓe beltaki e mawɓodiral élègre rentunoɓe kadi nder fedde union générale des originaires de la Mauritanie du Sud woni dental kuptudingal jibinande worgo Mauritanie bindi kayit tottiɗum Moutar Wul Dadda hoorejo dowla Mauritanie ina mbiya hen minen ɓaleɓe Mauritanie emin mbasiyo mawɓodiral ngal e parlement o no didorino e hoorejo laamu ngu nde ƴewtoto joni joni juɓɓule laamu ngu ngam wattude juɓɓule fédéral ngam kadi jabtade yidde ɓesgu leydi ndi caggal dental kuptudingal jibinande worgo Mauritanie jagge 19 ɓaleɓe bindi kadi ceeri kayit gandiraɗo manifesté de 19. ina hen koreji makko ɗo ɓe kollitta yawre mabɓe kadi e gueɗal leñol mabɓe rokka e laamu he ɓe jertini ɓe ɗabɓi kadi ɗoccitogol ɓurgol nunɗude laamu ngu jaltugol kadi on manifesté jibini walde hakkude ɓesguure. ni woni bandiraɓe tedduɓe mbiɗen Mamoudou Samboli kañumne felliti yaade to Moutar Wul Dadda ngam wasiyade ɗum nde teskoto kulhuli jagge ɓaleɓe ɓe kollitiɗi kono Moutar Wul Dadda ina tumnomo wondude mabɓe to less e wondude kadi e kayit o woni manifesté de 19 te yejjitani kadi miijoji e darde makko nden e lundogol kam e yiddemo kadi cosgol dental ni woni Moutar Wul Dadda ittimo hoorejo suudu sarɗiyeji ngendi nayo mo singuitti yo won toon mawɗo tundu woni chef de vision less jimadi neɗɗo mo foti jangguinde walla ni heblude. bandiraɓe tedduɓe mbiɗen bureau politique ngendi Landa Badjo o yaltini bayinagu rabɓo e batu mum 21 colte 1966 joɗorigu suddude ngu diwgu fedde nde kadi teskima ba Mamoudou Samboli woppi golle woni dimusoni ɗum noon natti wonde hoorejo suudu sarɗiyeji ngendi saabu o natti wonde député jonte seeɗa caggal ɗum kadi Elimane Kane itta kalifu carrière politique joofi goɗɗo fuɗɗima sonjulagu kono politique meeɗani kadi woɗɗude nde mande hormande hakkude haala e kandugol kala nde haala cosgol Mauritanie walla moɓodiral e leega kaala inde Mamoudou Samboli haalete hen
mbiɗen bandiraɓe fuutankoɓe walla ni ɓaleɓe fof mettinino no feewi e gonka mumen e leydi ndi eɓe kewno kadi fawtude bone ɗe fof e makko ngam wiide mumen ko kanko sali jabde ardade leydi ndi e on ɗon saaha so tawi ko gonga noon bandiraɓe tedduɓe ɗum wodani ina jojji noon kadi duttoɗen e dartol ngam wawde famde no moƴƴi ƴoyƴe kutoraɗe ngam jonjamo kanko Mamoudou Samboli kame haalulaji kaleteɗi hen ɗi nafoje e jamfaji ɗi ɗum jibini kutorteɗi ngam honade e nder Mauritanie mbiɗen bandiraɓe leydi ndi siwa taw tidde gona sara e ɗum kadi ko wawno hen wonde foof Mamoudou Samboli fotani walla ni mbiyen wawa tumede ngakkede guendiyankagal saabu nde kabaru o senimo wonde horma wul babana jamfima o waɗani hande ha janggo ala o wi on gonnoɗo jaadiɗo makko wonde ɓe mbawa jokkude e wallidde ɗum so tawi kay felliti yantoyde e Maroc ngam hadde ndimagu Mauritanie ko noon tan ni wano wade bandiraɓe ngam hitandu ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi nde Moutar Wul Dadda ɗaɓɓi yewdirde e Mamoudou Samboli to Ndar eɗen gandi kewɗe bannoɗe hen guila e ngol ɗon ɗaɓɓugol battane Baba Guendi gandama guila law e fawade kadi eko setti gueɗe goɗɗe ina gaddana en kadi famde no moƴƴi holko kewno nde o joñetende ko wawno hen wonde fof bandiraɓe laamu colonial koko suɓino neɗɗo muɗum mo heptini so Moutar Wul Dadda te ñawama ala bawɗo fof hebde laamu ngu so wona on ɗon Moutar Wul Dadda nde tawno Mamoudou Samboli noon juuti balɗe te kadi jaɓani ɗum haalde ɗum wati hankadi no dartol ni en wayno Abdoulaye Bathily jokkodirino e makko e lewru juin woni korse ujunaji ɗiɗi duuɓi jeetati gueɗe ɗe jeeyaka e teyaɗe kadi dartini ɗeɗon jokkodire gueɗe goɗɗe kadi leltinɗe bayinago ma mbiyen bayingol majje oɗo seede mawɗo yaltino kadi e deƴƴere mum lawol gongol e hitandu ujunnaji ɗiɗi e duuɓi sappo nde Mauritanie mawninta capanɗe joyi ɓiire ngun seedantagu bandiraɓe tedduɓe mbindagu ma bayyine ko neɓani o hunima te wurtotako wadde ngal gollal dartol ngol dartiyankoɓe kadi men ngol dartiyankoɓe men hande poti ummanade ko yacci fandare nde ko yaltinde defte ma mbiyen deftere feññinore jokkodire baɗanoɗe kadi e hoore gadano suudu sarɗiyeji leydi Mauritanie o sofa mo tampata haɓata kadi doole mum ngam hadde taccingol galleji kewɗi e hitandu ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi woni haare wannode hakkude Mauritanie e Sénégal o darima ha hewɓe woɗɓe kadi dokkita jawɗele mumen tetanoɗe bandiraɓe tedduɗuɓe mbiɗen ɗi kewuji Mauritanie ha ko ɗum jaranimo kadi e nden hitande wotere yaadude e yimɓe woɗɓe ko wayno Aboubacry Kalidou Ba e Baba Galle won
e nder diwan Afrique hirnangue o ngam etade kadi dartinde o musiba bonɗo ɓe dañi kadi hakkille wallodirde kadi e musidɓe woɗɓe wawnanoɓe kadi uuji jalti pay caggal leydi. ɗum noon ko goto e seedeji cakkitiɗi tawanoɗi kadi mangu Mauritanie dewɗo laabi ɗi gadoraka inde makko e golle makko no inɗe e golle fuɗɗunoɓe Mauritanie ɓe foof ni ina kandi e saktede e hisnede e renede e nder ɗum ina moƴƴi kadi nde sukaɓe ɓe jokkodirta e jeenoɓe kadi e mabɓe wuurɓe ha hande wawɓe kadi settade gurdam yimɓe mawɓe jambareɓe daraninoɓe darde tinde kono ɓe gandaka inde mumen kalaka mbiyen Mamoudou Samboli koye ɓen jeeya. O yeehi kadi caggal nde o tacci teminande no wuruno o yaadi e gandal makko e teskoyaji makko ɗi nafoore mumen ala ɗo haaƴi. hande haala makko ko Abdourahmani Gaydé ƴettuno ma naftore no wawi amnorade foof tawa kadi koye ɗoftade yidde bittowo ngam siftorde o guendiyanke mo dartol Mauritanie foti mawninde to banggue maaɗe ina waɗɗi kadi gardiɗo communauté urbaine mun Nouakchott innirdemo gotol e laabi mum. mbiɗa ina waɗɗi nde ɓinnirtamo e ballodiral laamu ngu gotol e laabi wuuro ngo woni wuuro Nouakchott no Moutar Wul Dadda waɗiranani ko hunde nde o guendiyanke kadi mawɗo goto e sosnoɓe Mauritanie handi so tawi waɗama kay wurtinde dendagal yimɓe mawɓe mantinɓe e gurdam leydi ndi ko hunde nde ɓe kandi beele kadi yimɓe foof ina gandaɓe yo Allah ɓumno ƴiye makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala. bandiraɓe tedduɓe musidɓe fulɓe fulaɓe lamɗam ƴeewen ten Youssouf Gueye bandiraɓe mbiɗen gurɗo fof ko maayowo kono mayɗele potani mayde ten Youssouf Gueye koye ɗen ɗon mayɗele tedduɗe jeeya ngam golle o acci ten Youssouf Gueye ruttino e jomum ko ñande 2 lewru septembre woni silto 1998 nder kaso laamu ma wiya añam ngu reewu luttude balɗe duttugol ma woɗɗodirani e duttugol ɓen ɗon worɓe tedduɓe hono Tafsiru Jiggo 27 lewru silto 1998 kamɓe woɗɓe ɓen jejjitani ten Youssouf Gueye bannoɗo gurdam mum foof e andinde en koye men e mawninde pinal men e wasiyade kadi kaldigal ten Youssouf Gueye jibina ko hitande 1998 to kay hayɗi o ummi kadi koye galle subalɓe laamotoɗo hono ten en caggal jangde Qur'ana o nanna école o jangi kadi e lycée Balanço to Ndar e école William Ponty ɗo teskora ɗon e ɗon kattanɗe to banggue fonno e conce e ñeñal caggal ɗum ten Youssouf Gueye
o woni kadi jannginowo kono nde tawno ɗum ɗon famdirimo no feewi o jokki kadi e wittude e windude kadi ko ɗum tagi o ɓuri andirede ko dartowol walla dartowo ma bindowo. Nde ummi William Ponty o jangini kadi to kay hayɗi e to Butel Mit e Sehil Babi e ko nandi hen caggal ɗo mo woppi janginde. Kanko woni korowo douane, woni inspecteur de douane gadano e nder leydi Mauritanie e hitande 1997. Gila leydi Mauritanie heɓani hoore mum e hitande 1960. O waɗa kadi gardotoɗo gollordu woni directeur de cabinet to ministére kalisaji ngam needi makko e jumtugol golle makko Moutar Ould Dadda e mayirɗe hitande 1961 fay daroɗe 1962 ha yettama 1963. o noma kadi koolaɗo kuuɓal gadano woni ambassade Mauritanie to New York to dowlaji dentuɗi Amérique. o waddana hen kadi dongal gongal so wondemo kadi kalfinaɗo gueɗe leydi ndi to fedde gendiji dentuɗi woni ONU. gargol makko toon noon hawriti kadi koye gañgu ɓaleɓe e nder ndin ɗo leydi woni leydi Amérique ene hooni no feewi. lebbi seeɗa ko Idi Sankare Kennedy o yana hen kanko ten Youssouf Gueye dendagal diplomate en Afrique naaɓe wonnoɓe toon ñiŋi ngunɗon janggu no feewi. o arti kadi Nouakchott e hitande 1964 ngam ardade service ardorde banggugol e hitande 1970. o waɗa kadi gardo kuftudinɗo juɓɓudi toppitindi banggugol e Afrique. ndendinnondi 15 dowla joɗinondi kadi Paris woni lamorgo leydi France e hitande 1994. o faydi kadi e wittoji makko to banggue dartol e coñce e yimiyankagal. e hitande 1997 o ardina kadi goomu Heblo kolol hakkude leyɗele Afrique to Lagos. ko ɗon ni o fuɗɗi hollidde kadi tindinore makko wiyetende l'exil de Gumel woni dayɓe Gumel. o dañi hen kadi daraja mawɗo no feewi nde ummiti toon o waɗa kadi cukko gardiɗo IMRS woni Institut Mauritanien de Recherche Scientifique. ɗum woni duɗal Mauritanie witto e siyas kono ɗum kadi addananimo woppude yewtere makko lollude e ɗemgal Pular to radio Mauritanie ñande 25 lewru siro 1980. o fiila ten to kay hayɗi. o totta kadi silama mum. ɗum ɗon noon bandiraɓe ko dongal teddungal so wonde mawɗo leñol denowo pinal e aadaji maslowo jokkowo ñootowo hakkude yimɓe. on saaha noon bandiraɓe tedduɓe ɗum ɗeɓe wayde kono wiyeede yo reen duɗal ngal do cotti mum goni e roytude. ten Youssouf Gueye bonnani jikke ngam o yondinaki tan e hadde duɗal ngal ñifde kono ɓamtingal ha ngal lewlewti ngal foyni ngal yayni o dunciri ngal kadi gandal makko e pinal e dartol leñol ngol e leydi Mauritanie noddido reno.
ten Youssouf Gueye nanga ñande 4 lewru septembre woni silto 1976 caggal bayingol kayit fedde falam yaltino biyeteɗo manifesté de négro mauritanien o pirme bayinago ɓalejo Mauritanie kiiɗaɗo ngam makko kadi jottorede jeeyede e winduɓe ɗum jayde kallama e tongode muɗum adande 12 ha 19 woni juillet ma mbiyen morso 1993 windi wonde so gonga ina sikka o jeyaka e winduɓe bayinago ngo e fawade e ko hewɓe cetti kono jibru ndu ina mawnuno e on ɗon saaha ngam nden haalpulaar en fof jagguirte tan ko falamen ina tampine ina lebte kono hay dalilu goto hollitaka cettotoɗo wonde omo jeeya hen ina gasa taw bandiraɓe tedduɓe ko pulaar wiyata ko jorgol sumorto keccol walla taw ko waame dawrugol tan nawrimo nde tawno ko neɗɗo pinal mantiniɗo kadi no feewi ɗo yahano arta fof o ñaawa kaso duuɓi 5 jaafoɗon duuɓi 4 o dumboya kadi e caɗele tengtuɗe ɗen caɗele kaɗanimo kadi jokkude e horsinde leydi makko woni Mauritanie ni woni e miijade kadi jokkude golle bindol ngam omo miijotono windude tagande makko ɗimmere deftere makko wiyetende rella ten e yaadiɓe mum dumboya ko kaso walata nder caɗele bonɗe no feewi ɗum yanti kadi e caɗele rafi reedu ɗe wonduno toon e nder kaso he ni woni rafi ɓeydi mawnude ndewnawa hôpital Nema tawi hankadi ko gasanno gasi ten Youssouf Gueye rutti e jomum ko ñande aljuma 2 lewru septembre woni silto 1968 hade ɗum bandiraɓe tedduɓe hohoɓe hewɓe e nder windere nde no didirino kame leyɗe kewɗe ala fof no mbaɗano beele ma wiya ina woppitamo kono sali ha yorde lalagal ko ɓuuri hawnade hay seedowol sankare makko heɓa koye hitandu 1991 ina winda e tongode kallama arwande kalɗen nde sinwa en noon mbi mo awi lekki e gurdam mum on ɗon wuranani mere konngol ten ɓuuri leɗɗe Abuja e Bandiagara Douala e Wayguiya kame ceene walata fof no didorino olel bindi makko elni e nder kaaƴe e Fouta Djalon e nder kaaƴe kadi Fouta Masina nder yoppirde Fouta Toro min ceerata kadi e tuuɓade e deftere makko pekan e dillere e leele sukaɓe Trarza ma kumpito e nder defte makko exil de Goumel jokkodire Turat Wul Cheikh e Satigi Boubacar ɗum jiida kadi e humpito ma mbiyen humpitoji gondi e deftere makko Aloré du Sahel walla aspect de la littérature pulaar en Afrique occidentale e rella ɗo safatore e pulaar gonti ɗemgal gotal yeeru ɗo windi yallali maw vaali
so salima calminemo so salaki pellanemo. ɗum ɗo noon bandiraɓe tedduɓe ina mantini no feewi e bindeten Youssouf Gueye. bandiraɓe tedduɓe mbiɗen ngam e dendagal bindanɗe makko o wayata kadi kono tittinowo arabagal e Afrique nawal ngal l'islam rendini warkoye añamgureɓe yooɓiɓe fittandu makko kanko ten Youssouf Gueye. ɓe noon ina mbawi wasorade mbari aade kono ɓe mbawa warde ten Youssouf Gueye. ɓe mbawa kadi hadde donandi makko pinal e gandal layde ha bada ha caggal bada ha ɗo wettata ala. hande bandiraɓe wona école wona bowallaɗe diwoje wona hay hayre inniramu ganduɗen tan bandiraɓe omo handi e ko ɓuri ɗum. ngam ala foof ɗo nawani ma o lollinani inde leydi makko Mauritanie e jilluji makko e defte makko e wittoji makko. ɗum jiiɗa kadi e ko gollani leydi makko ndi ko e jagge kewɗe ɗe o hebli so leydi ndi teskoraki mo ɗum wallahi bandiraɓe ndaw ko hanani e nder leydi Mauritanie. ceerno men Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jingue jeeri o wi ɓiɓɓe Mauritanie darde yonti tiiɗen tinnen gotago men yonti petten tongi ɓamtare men soñci ma tabita koye timmal fasnani guennuma sella koye neɗɗagal rende kadi ganduma hisno koye cagatagal jeeya. gañodiral kalfandi e majjere yo debbo nder keɓoya ɓakkere so doole donki yo doole keɓɓo so mawɓe ɗacci yo sukaɓe keɓɓo ndi magu leydi ko ɓiɓɓe leydi. maadi leydi ko maadi ɓiɓɓe leydi ndenten janggen gollen gonga e gonga poolen peccoru e yaadiɓe bonɓe joolen arabe pullo soninke wolof pinen paamen ganditen fedde men yo gendi men ɓuran men gowandi nde mandi folana en jiggandi gendi men kay ko leydi duwanandi ndimri kewndi limbam juuroytondi kadi juuroytendi. so tinnare tabiti ndi laato aljanna so en goniri ɓiɓɓe Mauritanie darde yonti tiiɗen tinnen gotagu men yonti petten tongi ɓamtare men soñci Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jinga jeere. e bandiraɓe tedduɓe on beltanama no feewi ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma maɗa on hakkille no feewi no feewi e danɗe nangga no feewi mataw ko añde tan dingra ngal yeewa e yidde kadi timminde aadi o ɗum noon beltanama no feewi ene dow men ɗo en jiihono oɗo musidɗo Yaya Ka o weltanama no feewi e Abouba joom juɓɓudi ko noon Abdoulaye Sarr weltanama no feewi e Saydou Abouba kañumne ko noon e Bala Diallo eskey Diallo tan bonni ɗum e Mamadou Ibrahima Sow kañumne ko noon weltanama no feewi no feewi Houley Abbas Sow bani men debbo e Farmata Amadou Demba Diew beltanama no feewi
e Issa Diallo kañumne ko noon weltanama no fewi so ittino Diallo ala ko bonnata e Yaya Adama Aw ceerno men weltanama no fewi e musidɗo men Idi Racine Ba e Abbas Ousmane Ba kañumne ko noon beltanama no fewi e ceerno men Foutanky Ly kañumne ko noon en calmini en juurima en beltanima kadi Siraji Diallo e Dieynaba Diallo est ce que Dialloɓe deggodiri ɗo noon ɗum noon oɗon ɗacca hakke no fewi ko musidɗo men Bagguiɗo Pulaar rewnoɗo e yewtere meɗen Fo Eɗen Gandi oɗon ɗacca hakke no fewi ha wawtu ngo wongo so jomiraɗo newni yon gone jaam.